sabu ko neɗɗo wallima e laawol wayno ko kakkiɗɗo man kanko ne yalla moƴƴinanmo ko golloto ko e ko ɗon a namnima kam laawolam holno jaarumi kono haade mi ardi ɗo e France d' abord mbiɗa haalani waɗama tracé laawol ɗam haa jettimi gabo ene wayno ummimi ɗo nene jaami ndewmi Gana ndewmi Benin ndewmi Togo haa jettimi Nigéria nder Nigéria mi waɗi ɗo nenne semaine aji ɗiɗi yidde yewtude Cameroun eyi ɗum ɗon noon tampama tigi e laawol ngol kono wonno ko jugno samanteɗo ɗo ngarɗa fof sa rokki saman ko tan dewta sokama henen laaɓi ɗi kadi yaltinama henen e ni woni rewra ha yotta Cameroun ɓe laaɓi ɗi ɓe ndewa ɗo ene yiiɗi wiide ICO ene yiiɗi wiide ICO ene yiiɗi wiide Manfé ene yiiɗi wiide Bassam ha jettuɗen Douala ɓe garɗen Douala en jii kadi laaɓi ɗi geɗe kulɓiniɗi kadi sabu a yahata e nder Nigéria a wawa yaade ko fotino 50 métres tawa hawrani barrage police walla ka anda yimɓe daɗiɓe tan jiita te kadi yimɓe daɗiɓe fof hen goto fof ko namdoto kono nde wonno kamɓe Nigéria ɓe nderɗani ko tottuɗa fof a ñewtan ɓuri tampinde yimɓeɓe haɓnade fof ko wiite ɗo Cameroun e ɗon noon ko jogonno fof kam koye nder Cameroun hay mi jewtumi ñande taccara mi bitam mbiɗa fayi e Gabon jamma hedde wendo hedde 4 heures matin min tacci kono min tacci min kawri kay koye police gabonais jaggi min fi domin jagga goto men fof mo jogino kadi min ko keɓɗornol min ko dernier ko keɗɗorɗon ko police gabonais on hetti somin ngari bitam minen gandi ɗo nenne babiraɗo men goto wonno ɗon wiye Mamoudou Diop bon on woni adresse ɗum mbi holmo ganduɗa ɗo mbimi ko Mamoudou Diop Mamoudou ari kiso mi andano wadde e mabɓe kono kam kañum logguirimi ɗon naymi galle mum so Mamoudou naymi galle mum mbaɗimi ɗon ha weeti e foftima janggoymi toon waɗimi oto garmi ha Libreville no garmi Libreville tawi ɗon ko kawam Cheikh Kelly e ari jaɓɓade mi e garage mi ari tan tawimi e dari kañum heeɓi biye ko arrivé fayi wonno kañum heeɓi gina sappo jeeɓi e lawol ngol garmi o ittimi ɗon o nayimi butimaɓe woɗɗo mawno ɗo ko Abou Tall woni to Abou Hamdi jangguɗo toon woni e tawi ɗon kadi miñiraɓe woɗɓe heew wonno komi tampuɗo ɓe gaddinimi hunde ñammi e lelimi poftima ha weeɗi janggo subaka mum o ari omo duwno kam somo waɗe mi diwi noon sabu e nder leydi Cameroun ndi mi waɗi hen lebbi tati e nder lebbi tati ɗi tewmi ɗon e Cameroun ko wondiraɓe men kadi Mamadou Abdoulaye Ba ko ɗon tawmi ɗum ɓe jiiɗi ko ɗon tawi Djiby Ndiaye ko ɗon tawmi ɗum ɓenno fof Lamine Diagne ɓenno fof ko yimɓe moƴƴuɓe sabu beltinaki yimɓeɓe law kamɓe fof ɓe wasde jogade doole ha noon fof kono ɓe mballi yimɓeɓe so ngari ɗon ɓe mballa ɗumen gila ene ñamiri ha ena no jewtiri ko koye balle ɗeɓe mbaɗatno min jettaɓe ɗum ɗo nan yallah ɓeydan en garti ha ga e Libreville janggoymi toon kanko kawam Cheikh ɓoyri won e duunademi ko ɗon gandumi e jimnaɗomo gorko sankima sabu ɗum ummotomi nde toon taw o sellano kono taw kam o sewri kono ko ɗon ɗo ari o duuno kam tan mbimam ko e marbama rukkima joomum o wi a wonnamo woni Cameroun duuɓi lebbi tati mi tiyano o sankima ni woni Allah waɗi gonmi ɗon ha caggal mum o nawimi to ɓuri goɗɗo toon gondumi e kadi ɓi nenam goto mi wiye Bocar Kelly e ko toon gondumi mum ha Allah waɗi mbeɗa waɗa ɗon enne kollimi ne liggorte ɓe dokkimi eɓe tottimi kadi haalis yomi liggoro ko noon kadi min nen no gonmi e wadde takalde pilta ha e wadde koɓe mbiyete ko loggu loggu sa nani loggu loggu a ƴetta yahat jeere cooda marchandise ara e boursaji hen ɓuuri fof ko garɗa ƴeewa ko mankira ko so tawi sohli mbiya ɗum ha mi jogui ɗum ɗo mi jogui ɗum ɗo kañum ƴetta e ma ko sohli ko so ƴette ma ko sohli ko so yii ha tawi jogui yomma so ala wima yaha janggo gara
ko noon min ngoni ɗon haa Allah waɗi dañi place de boutique ɗe mbaɗi boutique ɗe manno kam ɗon mi régli ɗon laabi ɗiɗi mi woni ɗon presque laabi mi régli ɗon laabi ɗiɗi sabu hakkunde réglé nege fof 6 mois caggal ɗum noon hanti leydi ndi no wonno ndi ko leydi gamondi ene waɗi dañal kono ene hulɓini ene waɗi kadi basal ngal ko yaneede yimɓe piima mbarma taw alaa fof ɗo wulle tampama e ley nder leydi gabon sabu ko neɗɗo mo ñamminta mbo jernata ko kañum arata waɗa comploté yimɓe ara ngara piima min min dañi ɗum fiya ƴelle ɗe fiyama toon neɗɗo ala fof waɗaka toon kono nde wonno Allah ne resi fittandu ene Allah hoƴƴirani yo fittandu hedde toon fittandu heddaki toon kadi alhamdulillah rabbil alamin wonno en mbaɗino service en kulani yimɓe service ha noon fof Allah waɗi ɗon ɗo gonnoɗen ɗo kono leegal ngal gonɗen ɗo dañƴen ɗon ene waɗi brigade de gendarmerie nen ɗon waɗi ko quartier mawɗo gendarmerie won ɗon mawɗo gendarmerie Allah waɗi o woni sehilam man moom sehil sabu sa woni e nokku aɗa famɗi doole a ndaara sehil man moom sehil jogoy yimɓe ɓe jogoy dadiɓe ɗon e quartier on ɗon gandidiri min men ni woni hay sinno neɗɗo ñamlima am salima yob somi yiiɗo makko mi haalnima so totti kam convocation somi addini jomum ɗon e ɗon haalisam arata ni waɗi Allah waɗi min toon nan ha ummimi toon ummiraki toon kam mbiɗa yiɗi to futtade kono kam mi rewi toon kam kadi mi dañin toon boutique wonmo ndendunomi toon boutique garami de ga mi ari ha ɗo e Faray mbeɗa woppi toon boutique mine wonmo ndendunomi kama garmi ga hen jomum woysini kam wonde caɗele en kewi pellimi woppit ɗum e boutique o kadi gargalam ga wona tan ummimi toon direct mi ari ga e Libreville Paris ala ma gonmi toon kolmi koye mars 99 kolmi Nouakchott gonmi Nouakchott ummimi Nouakchott garmi Fanayi ummitima Fanayi kolmi Nouakchott Allah waɗi ko Bocar Mamadou Sy ko kañum woni sababu gargulam ga e France ko kanko kadi wonno sababu kadi ko Allah hoddirani lawol premier ngol ko kanko kadi darano kam visa kono Allah hoddirani ngol yo mara onon 91 Allah hoddirani yom ara e ngol lawol ko juin 99 woni naari mi leydi Espagne min dewdi ni e Mamadou Moustapha e Aïda Dia ko minen mbaddi lawol minen ngari ɗo kadi Faray min tawi ɗo hono wondiraɓe rewɓe hono Aissata min tawi ɗo e Elhadji e Baye e kaw Baba Ndongen e Alassane Ndiye ɓeɗo jaɓɓi men ɗo nomin ngari nde kadi alhamdulillah rabbil alamin e tampaka sabu so ari nokku a tawi hen bannden a walani mbed a walani métro ɗum ko tawde ɗo en wondiraɓe ma ɗum woɗɗi ceerno Yaya ha ɗo e Faray wallahi ɗum noon Aliou Seyni woto ko min parma kadi aɗa anndi ɓerde ma nde hecciɗi min parma kadi mbawa jokkirde ɗon innalminama jinere ɓe gositake ngaye barde ko kosnoma kadi goto fatimata ɗiɗo woni jewgal jeewo moƴƴo malaɗo ko haɗo wona jewdi jota jewdi nayi kadi mbalino ci moƴƴake e babajo makko Jallo Madina Baba rawane hay ka tawto andi ko ma bi de ko so ko ma ko nyaade wallahi ko mi dada bandiraɓe min cifti noon kadi ɗon ko radio Kokoriko international hannde kadi woni koɗo meɗen ko Aliou Seyni Sy mo ganduɗa ceerno Aliou Seyni Sy jeeyaɗo Salde Fanayi ko kanko hannde woni koɗo Kokoriko international ɗum noon Aliou Seyni Sy mbiɗa so tawi neɗɗo ari ɗeɗo nokkuji ɗe ganduɗa ko teeru a waɗani foyer a walani e bedda anani a ƴeewani mone waɗira saabu Allah nawma sa tawi ɗon banden ko bel wetto saabu ko heewi ari ɗo e ndiɗo leydi ɓuuri tampinde men ko wasde tawde ɗo mo jiiɗi walla mo jiiɗi o ni taw kadi wona jaajaɗo ha wawa wonde mabɓe Aliou Seyni Sy holko mbiyata
e mantude ɓe tawɗa ɗoɓe hol kadi ko mbasiyɗa yimɓe taweteɓe ɗoɓe ɓe garani ɓene kadi holko mbiyata ɗumen Aliou Seyni Sy eyyi ceerno Yaya Alpha Dia a jarama kamɓe tawaɓe ɗo vraiment ɗum moƴƴini sabu so are jiiɗo leydi e a walane bedda a walane métro mbiyata ko alhamdulillah min tawi ɗo min tawi ɗum guila min ngari Espagne ɓe nodda mbiya minen ngara ɓe keɓlinima tigi ɓe keɓlinima garani noon sabu nomin ngari ɓiɗo min ɓe gaddi min ɗo poñaɗo min tawi ɗon kadi kaw baba ndongo somin ngari min jippi ko galle ASRN min tawi jomumen ina jaajaka ni kono wonno ɓerɗe men e pital men jaaji e keƴñi emen e koye men kadi balli min no feewi no feewi no feewi ceerno ɗum noon kamɓenne enen ñagonoɓe Allah yallah ɓeyduɓe yallah ɓeydanɓe keɓe kadi bay faggade fof yallah waɗanɓe hen barke e ɗuuɗi ɗumin ngari poña min tawi ɗon kaw baba ndongo e Alseyni Gueye e machallah min tawi ɗon kadi Mauritanie kadi woɗɓe e minen ɗon e suudu igre ɗomin gonnoon ɗo ko suudu ganduɗa ko suudu ko wiyata kono mbiyata ko ko maison passage e ko ɗon min goni Allah waɗi min goni ɗo nen e min defoji kayitaji noon hade min defojeɗi ko kamɓe goni guili ko kamɓe goni fofof e ɓe mbaddi min e wona yimɓe ɗumen no mballa min han min mbawa hamin mbawa wadde rédigé kayitaji men ha mbawa yaade min ɓurino min déposé kayitaji wonno Allah so newni hunde tan newna e mi joɗima ɗo presque ma raw no ñami ɗo joɗiɗo ha lewru fawum minen doga e banggue kayitaji e nde wonno biyeteɗo Abdou Naajo ko kañum ƴettiti kayitaji min jaadi préfecture haade min jaadi préfecture min jeeyi ko France États-Unis daaroyde adresse so min ngari ñalne he aɗa nawno men tan ko daaroyde adresse min ngari min keeɓi adresse ñal hen Abdou wima min jawta préfecture min jawti préfecture min ƴetti ɗo nen min waɗi déclaration min dépôt min garni tan debbo dari yeesa men wiya men mama matan mbiɗa déposé hande min Abdoul min jiɗi kadi min guttire debbo min déposé ñan hen keɓmi récépissé ñan hen keɓmi adresse ñan hen keɓmi récépissé mi walani toon sabu so ari a walanno balɗe nde mbawa yettade daga aɗa daga mbaala toon laabi a dañani winditade min ñan hen keɓmi adresse ñan hen windin keɓmi récépissé mi walnani wallahi ceerno Aliou Seyni Sy eyyi ko noon wayi eyyi récépissé heɓama hanti no wayno dame hanti puɗɗima udditade hanti a wawi yaade a wawi circulde alati hulde eyyi ɗon noon hanti nde récépissé heɓama nde e hono bandiraɓe men mbiyeteɗo Alseyni Ly o kañum wima hande gila par ce que gila haade mi hedde récépissé o taw mo wima ha togor an noon so weeti e ndewat ɗum ala togor min mi suwata dañde kayit lewru mi suwata gonno aɗa andi sa ari nokku a wiyama a rentinama won certain gueɗe tan a hulat eyyi joni noon ɗum joni muñi tan somi déposé tan saldiɗi e ndewat nden o waɗi ndu keɓmi récépissé o wimin ndawen ko kanko soodimi ko lewru ni wonko dawate ko boulevard wiyete ko gueɗe souvenir ko wayno tourépel uji ko wayno carte postale uji o toon o nawannomi fatkol kayitaji ɗi tabbinani sabu sa fini addo waɗa woni mawɗo hanti a tampata fadde e ceerno Yaya en ngari ha ɗo en ɗumen ndewat ɗum tourépel ayo en jettima tourépel ɗum noon wata fande yimɓe kadi e kolli meɗen radio Kokoriko international kono men hannde ko ceerno Aliou Seyni Sy jeeyaɗo to en e wuro wiyetengo Salde Fanayi ko ɗon Toro haddi e waalo
ɗum noon woni Fouta hadde e waalo inchallah kanko kadi woni